kala ina hani gartene 96 so saydi sindi jana radio basadani kake o mi tawno so wodi bona so wodani bona dum non wodani wodi fo bona buri bonde gila wodani arabe mi ma isal illa ma hadisan ba'da wala ko dina do yarno so na so binni dara gondo cakal mum sidi so abata ke abata tasibata makala je nyago to so min garde 96 so saydu sinni min bawi haalande ma nyam ko 96 so saydu sinni ko docteur wasbe yaati ni tan radio o yehi yadane gacce jama kala je nyago to kalde tan ko so Hamadou Sada haati jewtetedo ko jonde jodade nde inde basa ma saydu Jallo Adama Musa o jeji tani so Dawdali so Abdullahi Musa wani tani ba Dawda dem so Amadou Musa e wonde ba mu dem wesi rabe jonde jodani ne so yebi filisire altare wallahi o wawa yidde dedo kanko so Hamadou Sada hande kullo so ayi hande wodi hakkude meden ko wodi hakkude jomiraado subhanahu wa ta'ala o e Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Mudrak karamallahu wajahu tiddugal Allah wada yeso o tagi ujunnaaje temedere e nokasi nayi annabi buddi Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Mudrak ala ko sabi din so wada tawa ko yidde so Hamadou Sada hande hakkunere amen sabu so min gatte 96 so saydi silli yere tanjaraje mo sadani kato miden bawi haltande ma nyam ko je 96 so saydi silli yere nede meden melga mor wadi kure jari marle chaaki e dombe fulbe arabe be jonnene dima jeegom jene jokol dima wala tuni jokol ko tuni sugal mo ko fudere berle be jaade gi tawrani may baabe ngoppi be kaadam kono hadan don nyande hore ni mor wadi kure jari marle chaaki noppi fulbe arabe jene dimangu jeegom jene jokol dimangu la tuni jokol o tuni berge teeti ko walbe naati munya may kunta jeren ka ko fudere berle be jaade gi tawrani may baabe ngoppi be kaadam kono hadan don ha naati nagara mali mor wadi kure jari morle jaaki sukaabe worbe fulbiri berane be jaade gi tawrani may baabe ngoppi be kaadam so hadan don ha naati nokku beetedo kurufa mor wadi kure jari morle jaaki kural yiti sugudani lengu yiti wataani ko don calna radio basadani kaaki o yeddi so saydi sinni le jiddaay gati e jallo abou galal so may ko ni jam soya aduna e beedi kala ko taga wonki sora fitadu ma men be baadi ki ay ko do calna radio o li no ko beeti ko kurma wi yadane gati jama kala je nyaago ton ko heddi ko jillo ko bani bille ko no jabal luke bidino ke ci galani jodi belli ko tamit di ngayna be yalla jodi ke bani bari fere ñu ñaale bunali inshallah seydi sobi abanta ko ma ebi nani alhamdulillah rabbil alamin allah ko giti amin min jetti jaadi yi don ha leydi funanga ko netti selak le ajar jangelo kan do heddi to jallo umali rono di tedo jafo don pula ke leli samba yegi ay sidon leli samba no aketaaji ci ngari samba arani kurala leli leydi funanga ko netti selak le ajar aduna ko jeeda ko e nyalaade tan ayi bo wadani ay hunde min kala ta e mum de tawna so hala mane ko ko filtoto dum wadani ko wallahi min gewta seydi so de tawna sa nani ne dum wiye Allah ne waawi ngura so yoto so jom nguri non wodina fo so Hamadou Sada anti sa guri ngurna manam wodina fo gorko kullo bo habetaaki habata haata sil ko keetani nyammini tunani jalni waynani waabi waatani kiddo bawdo gilli ada nanda men jol bonani ration mankani wese resor da penado bafudi e saydu dem baydi nyamaynajo kando ko bonnani kulago kala israabi ji ta caali amin e bañi mudi saydu mudi jala side nyawde nyalaado don tawno mi debbo nyamaynajo kando ba penda saydu nyamaynajo ba e
jallo abou tadi haɗa ɗawani bonnaji kala bonnaji ke ñama kala ñañagoto ɓe jiɗo bawɗo kinno ayo titaniraɓe coyli juntoguine demba juntoguine bana juntoguine coyli laami moɓere demba laami fakol bano jeeni dega ba amadou aliwero noon no deteɗo teccanno to e so sayɓe silino deteɗo wonni kala so eɗen kalda e so Hamadou Sada Hanti docteur wasno jaati ɗen jiɗi sagal ladde naata e ɗo inde tala Abou Amadou e ba Amadou Samba so Dawda Moussa e so Moussa Mamadou e so Moussa Mamoudou so Oumar Sada o jitani ɗum e so Mouhamadou Oumar so Abou Amadou o jitani ɗum e so Alassane Hammadi e so Demba Idi o jitani Sal Hadji Saydou e so Alhaji Saydou ba Alhaji Saydou ba Alhaji Samba o jitani ɗum o weltiniraɓe jonde jooɗande so heɓi pilisir e weltare o jittaɓe bonnani oro bonnani rendo ko heewi ine wiyeni tawe ina bonni hen gotel bonnani ɗen go bonnat oro ngo ko ala ko welani koni ko duumata koni kadi giɗade ba salmoñani koni kona Allah konnen kala nen ɗodde sago muɗum ko ani yimɓe ma e sehilaɓe ma e banda en yippo to keɗotoɗo inde ma welto e keɗotoɗo kasiro welto kala min beltiren jonde joɗande seydi Sow ayi biɗo ne wawi o bonnani biɗo wawa kadi bonnani jamɗe taƴori jamɗe jamɗe Allah wala so Hamadou Sada Hanti sa yewtama taw hande sen joɗɗima ɗo e 10e région Seydi Babi mi yiɗita goto e jalli jeeɗi tiwalli waji jammari samolama dembare radio Diallo Boucar Saydou bomin noddirta Hamadi Hara gaddame so Moukhtar Moussa Guiɗo bawɗo ayoti fo guila suɓiɗa korla mbiɗo salifaji dani gorko ɓuuro bawɗo fiyande gaynaka so Mamadou so Diallo Mamadou colli baraji ayoti ba Demba Wakkay Jugo e ba Yara Wakkay Jugo ɓurɓe beeri baɗa baƴe e beleri mantinneje baba e bonnani ɗo 10e région Seydi Babi bonnani e ñande kala albarka yiɗi albarka mbaw sa fondi ko boƴe ko fota wallay ko ɓuuri kotti kat ɓikkon adama en so ɓayno kawri so tappa men nama ko yarude ñaade so Hamadou Sada Hanti sa yewtama a taw sa batama a taw aduna way kono sinamani hunden fof ko waɗani film muɗum yaltata Seydi Sow sa yewtirama bonnani jongo Allah waɗi ko hani saabu ɗon ɗi ko ñalande a wasani ñalande ɓe ƴitta paɗi ke baggodani mo dande wutte muɗum jaggetake mbaɗi Samba Demba Samba Momo Samba Tokara Mamadou e Diallo Ibrahima mbaɗiri guiɗo bawɗo Karim woni addata yimɓe jeehe kono an nawata yimɓe so dimo woni nane hay so dimo woni yeye aɗa woni hunde aɗa woodi hunde a bonnani ko gonɗa ko fullo e biiri bara bañe e beleri bancinŋeje baba no ɓuuro kasoɗa sale ɗum
ni tani aduna ko biɗo ne wawi ko wawa jagan kaji jagan ko juro suɓiɗa korla jura salifaji dan ko ɗowni jaw mullayi can kon gorko pullo ko nan to e leydi maƴi nokku biyeteɗo jalbu wela ndiyam mo jagani mo to tawɓe jagan kaji jagaluke joroli suɓiɗa korla jura salifaji dani barigue makko dani ko dani wonde muɗum jaggetake bari amadou bouda bari albarka ino dirteɗi ñoro en sal alfan samba e salal sini sam jagan kan jagan ɗum juroli suɓiɗa korla jura salifaji dan albarka ino dirteɗi olen toujours en kalda e so hammadou sada hanti e dow inde ba mouhammad idi e bajiɓe mamoudou e diallo amadou diallo so ibrahimidou e ba ousmane sam wayitani an dahir e so Hussein Hamid so Alassane Abou gertiraɓe jolle joɗanne so e plus e welta e wallahi jittaɓe ɗo sidi so woodi bono so wodani bona ɗum non wodde no woodi fof bona ko wodde gila wodani haɗa min mbiyoma isani illa ma hadisan badahu ala ko woodi neɗɗo yetno sowona so ɓinni dara gonɗo caggal mum so wayni miyeƴita beele heeɓe garñe wase ñague ñaaƴe bonnanɗi keñama kala je ñagotoɓe so yeero alo e so Alassane alo albarka ñandi buuti bali wela ndiyam moƴe gani jogoɓe ko sukaɓe peri anta moussa pernoɓe ndemate ɗini gaynaka gulle asko goto e jawdal le birama sow wuuro guelaji alfa kay mamoudou demba ria aduna ko jiiɗa ko heedi hen tan wallahi heedi pulago heedi o bonani woto gonta Allah sa bondi ko fode ko fota wallahi ko ɓuuri poti kan yeñita aɗanda waɗi bonnaji kala bonnaji keñama kala je ñagotoɓe so abuji kana najo ko hangiya ka jiɗi tawrani yumma e bab so e so bilali sambuɗi demba e goto e jalancile dabel ɓulo acca hama buguya e kayimo ba jaabu guelil dabel najo ba aduna ko jiiɗa ko e heedi tan heedi pulago heedi o bonani e tawno so woɗi wiyete fay pullo so wiyete koye pullo so moƴƴi wiyete koye pullo so pullo boni waɗi kona lawol gonɗo ala e mon bakkiɗo ala e mon dimo leeri ala e mon dimo gañaɗi miño ala e mon kam ɗo se kam ina wawi wonde laamu tan walla wona mbawa kono ko mamano mi tigui wawa wonde bana dimo golle e balle ɗimi waɗani hay kuɗi min kalata e saɗa yewta yewta imani saɗa jamma jammu imani ko an yimɓe ma e sehilaɓe ma e bande en yi punno keɗotoɗo inde ma welto e keɗotoɗo kase ɗo kala welto min ɗiɗɗiran jonde joɗande miƴirta so Amadou Babi no jetteɗo ɓo may so jommu ɓuuri jiɗo bawɗo guil wa ha wayro sormaji ɓinguel birama jeera ɓe gostaka maani e ɓurɗumo mawnan caggal hakkille mum ayti ba samba sila samba mona samba jogat paƴade Alassane Gaye e dia samba abdoul so abou samba wonde jiɗo bawɗo guilɗo so tawmi reɓe fuɗɓe rimɓeraneɓe sañotoɓe koye miƴaji morto e bala minaji so cukuru dembeje bari kumbu jam jetteɗo kumba belɗo no taɗa ndewani bonnaji kala bonnaji kañama kala je ñagotoɓe albaka jadi ɓulen so woodi bona so wodani bona ɗum min moƴƴini woodi fof bona ko wonde guila wodani arande mi woma isal illama hadisan badahu ala ko woodi neɗɗo erno sona so ɓenni dara gonɗo caggal muɗum ma e bande en so kala ɗi pullo beltoto inde ma ɓe ɗum jonde joɗade nde aɓetaki haɓata altasnatadema kala jeeñago toon pulɗoro keɓtani ñamni tumani jalni moynani wawi wawtani kiɗo bawɗi
gasani kono sikkuti ko heewi no gasa fewani kasen men gasi tawayna feewi en ñaaguima bandiraɓe yafude